en puɗɗorima inde Gueno Gueno tagɗo en honni en hakkude Jeeri e Waalo en juule nulaaɗo men korsuɗo nulaaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saha en dunima jinnaɓe men ɓe sababu men godal men o aduna en dunima sernaɓe en ardiɓe en to banggue diine ardiɓe en to banggue aada en dunima dendagal ɓe cellani ɓe hande tawe cuuɗi cafrirɗi ɓe hande tawe galleji ɓe hande mbadde rafiji men ummo jotto Allah ne jogui jaam omo jogui cellal yo rokku en cellal mon ha timma en dunima dendagal ɓe dumbaɓe tawi ko ɓuuri hen heewde ko toñaɓe ko takkaɓe ko ɓuuraɓe dolle ko haɗaɓe haalde miijoji mumen yo Allah dumbi ɗon yo Allah ɓilton e ɗi kasoji yo galleji mon e golleji mon allahumma amin en dunima dendagal ɓesguji men tawateɓe wuuro e tawateɓe ladde wonɓe guure ɓe yiɗɓe joɗade yo Allah nenan ɗumen no joɗiri yiɗɓe yaade ɓen yo Allah nenan ɗumen no jehiri yaaɓe ɓen yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur diaspora watte hakkillaji mon no feewi gande ko ɗanniyanke dañi ko weeɓani ɗanniyanke tan dañi yaadinede walla yerodirede e baddiɗo poccu mum ƴetti feñede mum walla gawol mum yaade haɓoyede fi sabilillahi walla yaade fi sabilillah wallahi ko jihaadi jaaɗon neɗɗo ummima leydi mum ummima galle mum ummima galle ba mum yaade ƴewde ko dañi yawde hawade basal e riwtude basal e nder galle ba mum e nder wuuro mum wallahi ko jihaadi fi sabilillah jomum yeehi yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah rokkon jawdi ha heewi tawi ko jawdi gartori jawdi kotori allahumma amin enen foof en ndenti en mbiya alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah no feewi e nemaji rokki en alhamdulillah wallahi neɗɗo kala ko dañi yo yettu Allah neɗɗo kala ko dañi yo yettu Allah kala ko neɗɗo yawi wol jeebowo ko joguiɗa ko wallahi so wi aɗa yawa darde ma aɗa wiya ka dabɓiɗo aɗa yawa darde ma a yalti galle a fotte boofo hoyni mama sakki jongo wima fi sabilillah yetto Allah andi wol ɓurɗa darde neɗɗo noon woda tan mo ɓurɗa woda mo poɗɗa woda ɓurɗoma ko ni aduna wayi a wawa jasde yimɓe foof a wawa ɓurde yimɓe foof non neɗɗo yo yettu Allah yetta Allah e nemaji muɗum neɗɗo yettu Allah yetta Allah e nemaji muɗum Allah rokkima aɗa jogui koyɗe ma ha timmi aɗa jogui juuɗe maɗa aɗa jogui terɗe ma ha timmi aɗa jogui hakkille ma wallahi yettu Allah ko nemaji foye nemaji mum jeeya non yetten Allah e kala saaha yetten Allah ñagoɗen Allah yo Allah ɓeydana mo jogui ha heewi sikki ala musidɓe tedduɓe ko siftindon ko jejjitani eɗen gandi ñande nogasi jeegom e ñande nogasi jeeɗiɗi lewru septembre gonɗen ɗo eɗen jogui gandanɗa homare conférence pattama lemijo toon to weedu Bossoyaɓe conférence o noon hol noddi ɗum ko fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e ceerno Kali Abdoulaye Sy toon to weedu Bossoyaɓe e gardugol sokhna Aminata Guissé e oɗo saaha joni mo kaleten weedu Bossoyaɓe ñantima sagataɓe worɓe ɓe hen ketti comcumen ɓe hen ɗi pasama bandiraɓe rewɓe ɓe puuɗima ɓe morima ɓe ñantima wuuro ngo fittama fewnama ha feewi jippuɗe ɗi pewnama ala ko ɓe tijji so wona hoɓɓe ummotoɓe nder jokli windere kala
arde tawtere ɗo conférence tawi kadi hol tambotoɗo golle ɗe tamboto conférence o ko Sar Abdoulaye Sarr e yaadiɓe muɗum. mbiɗo ko ñande nogas e jeegom e ñande nogas e jeeɗiɗi lewru septembre gonɗen ndu yettima guila to wonno lebbi tati lebbi nayyi lebbi tati lebbi ɗiɗi lewru ha watti wiyete ko balɗe seeɗa heddi ɗum noon yettima. Yo Allah rokku en hawrude hen, yo Allah rokku en hawrude hen. Délégation timmuɗo noon taw ko délégation leydi Mauritanie ma ummo Nouakchott ñande nogas e joyyi lewru septembre gonɗen ndu fadde toon to wiyde Bossoyaɓe. ñande nogas e joyyi nde noon ɓe mbaɗata koye lawol ñande nogas e jeegom hikiɗe ko nden ɓe ƴettoto to wiyde Bossoyaɓe tawi ko délégation leydi Mauritanie. noon dendagal bandiraɓe Mauritanaɓe oɗon bisma oɗon ñaaga ballal mon, ballal non e banggueji foof, guila to banggue peeje, to banggue encouragement, to banggue finance, to banggue logistique, to banggue moyen de transport e dendagal neɗɗo to heediri foof ene ñaaga hen ballal muɗum. eɗen gandi kadi Mauritanie hewani yatirde caggal e gueɗe pulaku. Alhamdulillah rabbil alamin, ƴetten Allah. musidɓe tedduɓe, weedu Bossoyaɓe wiide ko nogas e jeegom e nogas e jeeɗiɗi lewru septembre gonɗen ndu. ɓuuɗon kaƴonnaɓe noon mbi ɓaade kay Allah addi Sar Abdoulaye Sarr yaadi mum ha ɗon to weedu Bossoyaɓe, alay saago ko ɓitti ɓiɗi ko pop alay saago jettoɗa toon to ɓuulal kaƴon. toon noon ko ñande capan tati lewru septembre. toon kadi ma yewtere pattamde tawa ko yewtere nafoore ma waw yewtede toon. ɗum noon dendagal bandiraɓe guure taariɗe oɗon bisma e ɗiɗo programme uji. tawi mbiɗen tamboto programme uji ko musidɗo men seydi men Sar Abdoulaye Sarr e yaadiɓe mum. sikki ala musidɓe tedduɓe, kala ñande alarba eɗen kewi addude toɓɓere buudal yurmede, tawi ko buudal yurmede ko fati e gurdam galleji. gurdam galleji noon mbiɗen ko rogere kangaɗo yuppata ɗigguetake, saabu kala no pinɗen subaka eɗen jogui ko kallen hen. kala ko kallen hande so tawi eɗen garti ha janggo eɗen foti haltude ɗum, saabu ma wod nanɓe ɓe paamani, ma wod nanɓe famɓe, ma wod ɓe nanani paamani, ma wod kadi gandanɗa hoore maɗa nani kono paamani. foof nani hen ɗo danma en defto hen beele maximum ko ɓuuri hewde yimɓeɓe paama, kadi ko ɓuuri hen hewde ko siftinde, saabu ko yimɓe ko jejjitano. alhamdulillahi rabbil alamin noon, alhamdulillahi rabbil alamin. eɗum waɗi gartama no feewi, woni ɗo waɗi gartama ko yimɓe bandiraɓe noddudema mbima gandanɗa hoore maɗa minen de alhamdulillah min puɗɗima yitade koye amen, walla min jiitima koye amen e yewtere ma jewtande walla jewte mon jewtoton ɗe. min de alhamdulillahi rabbil alamina, so yewtere nde ari mbaɗanmi ko pultuf walla mi huɓɓa téléphone am mi waɗa volume mi juƴƴina sara joom gallam heeɗo. kadi alhamdulillah guila o watti heeɗade changement moƴƴo waɗi, tawi kadi ko positif koye maniére PA dow peewal. ɓe hen ko worɓe guila mbaɗ wadde toon mi henni joom suudam, alhamdulillah cuddi ɗo fuɗɗima gandanɗa hoore maɗa fuɗɗima wadde waylude, fuɗɗima waylade, tawa kadi koye mbadi moƴƴere. en mbaɗino ñanden vidéo dabbo ko fati e gandanɗa hoore maɗa sodotoɓe e maxwel gara gufƴo gukkita e nder maxwel he. ndeysan en keeɓi hewɓe kolliri en, non seulement ne belti mumen ene duwno en. yo Allah waɗima barke. guila ñande mbaɗɗa ɗum nden yewtere, min mbaɗi yewtere nde min pawi ɗum e nder galle yimɓe keeɗi, alhamdulillah rabbil alamina. hewɓe wukkitannoɓe e nder maxwel guila keeɗi ɗum natti wukkidde e nder maxwel he. min jetta hen Allah, saabu maxwel koko lawƴete. saaha yiɗa lawƴude maxwel ma donka foof andude holno mbatta. ɗum noon sababude jewte ma alhamdulillah ɗum min puɗɗima yitade hen koye amen e jewte goɗɗe. en jewtino yewtere ñande alarba ɓennuɗo o, ɗeɗo jewte ɗiɗo kawuji ɗiɗi ko fati oɗo suka debbo walla oɗo famille
tawa gandanɗa homaɗa babiraɗo ko liggotoɗo ko professeur yummiraɗo ko femme d'affaire ɓe jooɗaki e galle ɓe mbawa toppitade sukaɓe mabɓe babiraɗo felliti addoyde miñum miñiɓe tokoso addi ɗum waɗi ɗum e galle he beele ne wawa wonde gorko e galle he en jii holto wattidi ko pular wiyata ko gandanɗa hoore maɗa ko koole ngel ƴakki awdi ko ardi foof yewtere nde ko yewtere wonde baɗaɗo ɗum o haali ko yo yimɓe naftoro ɗum ko ardi foof jinnaɓe liggey ko mbawɗa dañde liggey ko pop ko yo jogo temps ko fati e ɓesgu maɗa ko fati e éducation sukaɓe maɗa ko fati e éducation ko fati e needi ɓesgu maɗa andude holko dogata e galle maɗa sa dañide garuna a ala sukaɓe walla dañide garuna sukaɓe ma mbayani no moƴƴi haydara ala ko firti saabu min mbaɗa sikki jinnaɗo kala ko liggi ɗo donta ko foof mataw ko pour ɓesgu muɗum so tawi noon toppitaki ɓesgu ngu sa dañide garuna ɓesgu ma perdi walla ɓesgu ma halkima holko mbatta ndin jawdi ɗum noon tinnoɗen mbatten hakkillaji men no fewi e ɓesguji meɗen mbatten hakkillaji men no fewi e ɓesguji men ko wona ɗum ko en jii mawɓe men nden hay soko sukaɓe jiiduɓe yummo e baaba to sukaɓe jettima duuɓi 5 ha duuɓi 7 mbatta kankati ko serdede worɓe paaya banggue mbaala banggue e rewɓe mbaala banggue walla worɓe jogo suudu men banggue rewɓe jogo suudu men banggue jiiduɓe yummo e baaba de cerdama juuduɓe yimmo e baaba cerdama musidɓe tedduɓe eɓe gandi mawɓe ɓe ne gandi holko mbaɗiri noon eɓe gandi holko suumi nder hen eɓe gandi holko suumi nder hen saabu ka baɗini kawuji baɗini mbaɗi ha wayno leydi ɗum noon wiide oɗo gandanɗa hoore maɗa ko miñam togoso miñam walla ko kodda men walla ko baadi amen en walla hoolare hakkude mum e debbo walla hakkude mum sukaɓe rewɓe yo watto haaɗi gande hande galleji men nana pusi tawa ko fusi galleji ɗi ko ɓuuri hen hewde galleji ɗi pusi ko nder majji galleji ɗi pusi gandanɗa homa ala ko pusi galleji ɗi so wona enen nder meɗen ko enen pusi galleji ɗi bonandeji ha mbi dak nana mbaɗe e nder galleji he ko ɓuuri hen hewde yimɓe nana muuɗi mum kono ndeeƴi ne ƴetti guure men ne cuddi hen guila heddiɓe tindi kono ko bonneji mehi ko ɓuuri hen hewde wonde nder galleji meɗen jinnaɓe ne mubɓi guiten daara saaha galle koji worɓe coret enen jaaha ne gartaɗa daara saaha foof wooda gandanɗa hoore maɗa aroɓe galle ƴetta gandanɗa maɗa biye tama so puɗɗima yaade walla so puɗɗima nadde moññanma an yumɓe walla ma an babiraɗo meeña ƴeewa dañi janggo coggu dépense walla coggu mbuuro muɓɓa guite ha janggo e jaam ko bonoya bona gata feɗeno picca taw c'est trop tard mbatten hakkillaji meɗen mbatten hakkillaji men no fewi ɓesguji meɗen ganden kala ko yahata kala ko wonta ko fotani wonde neɗɗo kay yo hiw ha gandanɗa hoore maɗa ande hiwi hay saɗa goñane kay wallahi si gandanɗa hoore maɗa guesa ma ne hawa yo yimɓe foof kam gandu a hiwi a waɗi hen doole ma tagui hen becce ma nden e ɓesguji meɗen ko wona ɗum ko mbiɗen ni kala alarba ko fate gurdam galleji noon guila ko fate dewle ko fate no comportement gorko mo foti wadude e joom suudu mum joom suudu no foti wadude e joom galle mum ɓiɗɗo no foti wadude e jinnaɓe mum ɓiɗɗo comportement darde mum foti darade e galle baaba comportement mum e ɓesguji mum e gueɗe mbaɗe noon fof ko galle jeeya fof koye gurdam galleji he jeeya toppirɗen galleji ɗi noon no fewi mbatten hakkillaji men no fewi e galleji ɗi galle noon so wiyama yo toppiti surtout ko gorko ha woni priorité nde wonno gorko ko kañum woni chef de gouvernement kañum woni chef de l' état gorko kañum woni chef de l' état kañum woni président de la république dendagal diineji ɗi pop dendagal luwaji ɗi pop ene kawri luural Allah ko gorko woni chef de famille so yiiɗi noon mbaya no gandanɗa hoore maɗa no sam foppolde ndembo sumbuli ni kono gande gorko kañum gandanɗa hoore maɗa woni premier responsable galle ko gorko woni chef de famille so yiiɗi noon gandanɗa homa gona sam foppoldu joom suudu ma wona président de la république walla premier ministre walla wona jowo ngaalu ko an woni responsable galle ko an jogotto responsabilité ma timma ɓadde noon ko an woni responsable galle kala ko oñe galle walla kala ko bone galle sa renaki feere nde artata koye dow hoore maɗa ɗum noon tinno takko hen becce maɗa en tant que chef de famille
en tant que président de la république mbawa toppitade ko yimani maɗi ha gandanɗa hoore maɗa hunde pop rewa lawol mono fo heɓa haqqe mum ha timma ko devoir maɗa. jinna debbo gorko ene jogui gandanɗa hoore ma debbo ene jogui haqqe e joom galle muɗum, ɓiɓɓe ene jogui haqqe e baba mumen, jinnaɓe ene jogui haqqe e ɓiyum. donc ko haqqeji partout tinno to banggue ma on kay ƴeew gandanɗa ho maɗa ittude haqqe o ha timma. haqqe ma e joom suudu maɗa ko ñamminde ɗum, ko yarnude ɗum, ko weltinde ɗum, ko yarnu haqqe pop noon ɓuuri tidde ko haqqe hakkude debbo e joom galle muɗum walla hakkude gorko e joom suudu muɗum. oɗon haqqe fof ɓuuri tidde. saabu hande hewɓe gandanɗa hoore maɗa nana maahi galleji tooɗi, galleji mawɗi mbaɗi hen clôture towɗo, mbaɗa agent de sécurité walla mbaɗa gardien o jaw damalɗa e goto natta mbaɗa debbo nder galle he cooda ration ha timma. lewru ma ndi fof ration ngaji gadde saaha ni ma ration adde tawa ration kiɗɗo lewru ma ndi ration a gasadi. musidɓe tedduɓe ɗum tan jogaki debbo ne weeli ha maayi moƴƴi jogade huɓere moƴƴere, jogade galle joɗɗo, jogade ration mum ha timma ko hunde moƴƴere. kono kadi communication, kaldigal, respect, kaldigal, respect, jogade respect e joom suudu muɗum, jogade hurme e joom suudu mum, jogade hoolare e joom suudu mum, jogade wadde joom suudu mum kaldiɗo ko ɗum gandanɗa ɗum ɗo ɓuuri hunde pop. ɗum ɗo ɓuuri hunde pop, surtout liberté, jogade liberté. liberté noon firtani tan ya ɗacca aɗa boya aɗa yaha to belɗa aɗa arta to belɗa ala, wona ɗum woni liberté. liberté ko wasde hiiɗede to banggue hakkille maɗa, liberté ko wasde hiiɗede to banggue gandanɗa hoore maɗa miijo maɗa, liberté ko wasde hiiɗede to banggue gandanɗa hoore maɗa taaridi maɗa, liberté ko wawde haɗede, liberté ko haɗede participde ko fate gurdam galle, ko fate développement galle no galle ɓamtorte. wal galleji babiraɓe kañumen tan jogui konngol gongol ala, ndisodirta ngala haydara ko mbijo waɗi ko ɗum tan watte, moƴƴi yo moƴƴani yo, kamɓe mbiyata ko debbo ala hen konngol, jomum haala tan falo. wona ɗum woni wonde chef de famille, wona ɗum woni wonde chef de famille. woni chef de famille ko ardi fof ko disodirede, walla so tawi a haali miijo, so tawi miijo ngo ne oñi seeɗa ɗacca mo gondiɗo ma o wona yo joom suudu ma yo, wona ɓinguel ma yo, wona bawɗo yonde pop, ɗacca ɗum haala miijo mum nde keɗɗa. ene wawi taw ko toon ɓuuri moƴƴude. pulaar ne heewi haalde ne wiya miijo wona liingu, kono wona juuɗo, miijo wona juuɗo kono ne wahlite. miijo wona juuɗo kono ne wahlite. neɗɗo adda miijo, jiɗa wadde ngon miijo, woda mo kalanɗa addanma miijo wongo, addanma feere wonde tawa feere nde o haali nde ko nden feere ɓuuri moƴƴude, tawa feere ma nde ko ɓenduno e made tawa nden feere ɓuuri moƴƴude. change garta e miijo makko walla gabbirɗa e miijo makko ngo, walla o haala miijo makko ngo, ƴeewa ko moƴƴi e miijo makko, ƴeewa e moƴƴi e miijo makko, ndendina kola ɗum mbaɗa copier coller wonta miijo woto. ɗum noon wona joom suudu ma yo, wona ɓinguel ma yo, wona bawɗo wonde pop, ɗaccen yimɓeɓe kaala, yo kaal point de vue mumen, yoɓe mbaɗ participer e débat ji he, yo dokken ɓe ndimbago ma holi yande ma hen, kettoɗa jomum, kettoɗa ɗum hakkille. hoto hettoromo par ce que ko debbo, hoto hettoromo par ce que gandanɗa hoore maɗa ko an addimo e galle, kanko ala konngol ala, hettoromo par ce que ko joom hakkille, hettoromo ko par ce que ko joom suudu maɗa, kettoɗamo o haala point de vue makko, kettoɗa hakkille, ƴeewa ko haali ko beele ne moƴƴi walla moƴƴani. so tawi andi miijo ma ngo ɓuuri moƴƴude kettoɗa toon, so andi miijo makko ngo ɓuuri moƴƴude gabboɗa e makko. kadi eɗen gandi rewɓe ko joom peeje, wallah haali wona min, rewɓe ko joom peeje, jogui peeje ha bayɗo leydi. aɗa wawi ñallude fitade donka foof dañde feere, mbala miijade jamma ha weeta donka dañde feere, joom suudu ma nodduma namdoma kam gonduɗa, so tawi a mawnikina ka haali ɗum, so dari ɗo haalama feere, joni joni jalta e situation gonɗa, tawa aɗa wawi miijade ha weeti. ɗum noon tinɗen to banggue communication, to banggue disodirde, to banggue disodirde, to banggue namdade rewɓe miijoji mumen, to banggue wawde hettadeɓe. joom suudu ma wine haala, holko yiiɗi haalandema, tinnoɗa ɗaccu yo haal, ɗaccu yo haal. joom suudu ma holko metti ɗum, ene duka walla ne yiɗi ɗumninde, ne yaade juuɗe ko ɗaccu ɗum yo fit. ɓuuri bonde fof ko haɗede haalde, wona noon debbo, wona gorko, wona cukalel, hay cukalel so haɗama haalde ko yinno haalde ko heddoto ko nder mum, jeyata kane feefa.
sa renaki ne wawi fettude, sa renaki ne wawi fettude. So tawi jomum ƴiwni ala ko heddi so wonani yiiɗi haalde, tinda ɗaccu yo haal, ɗaccu yo haal, o wiida ko wonde nder ɓecce makko ha laaɓa, o yaltina ɗum ha laaɓa beele mo wona à l'aise. ayi ko wiidata becce makko ma wo détail ji kewɗi ɗi a tinani walla ɗi néglige ɗa ma o haal hen mbatta hen hakkille ma mbawa rentade. na worko banduɗa ka tina cikka haw tinani ɗaccamo wiide e nder vidance makko nde o haalata nde o mema hen gandanɗa hoore maɗa ko miijo ka tinani ko sikkano o tini tawa kanko o tini, ganda no jentoɗa, ganda no gurtoɗa. ɓuuri bonde fof ko haɗede haalde. hoto haal? ɗaccu jomum yo haal, ɗaccu jomum yo haal. saha communication yo won hakkude ma e cuddiɗo maɗa, ar takkusal mum gueɗe salon goɗon yewtidde namdoɗa ɗum waɗa question ngaji, haala hen point de vue mum, holno yiiri ɗum, jewtida e muɗum walla ko jiɗɗon wadde walla projet jiɗɗon wadde, kalda e mum disnodira e mum hen yiyande mum. ɗaccen ɓe participe, yoɓe participe, yoɓe participe débat ji he, yoɓe participe gandanɗa ɓe décision ngaji he, kettoɗen ɓe. so tawi miijoji ɗi ne moƴƴi rewe, so tawi moƴƴani ɗi goppe, so tawi hono ko moƴƴi ko supte, ko moƴƴani ko wedde. ko wona ɗum ko jiɗɗen haalde to banggue couple o, eɗen jogui ɗo batakuji tati en jiiɗa yanñade no fewi. to banggue couple o, to yimɓe gondi, dewgal ne dagui, ceergal ne dagui. gande noon ceergal ene jeeya e gueɗe ɗe Allah ɓuuri anji, ceergal ene jeeya e gueɗe ɗe Allah ɓuuri anji. kadi ceergal neɗɗo yo tinno so tawi gandanɗa hoore maɗa ala ko heddi ne seera yataw ko dernier recours. ceergal wayi kono gandanɗa hoore maɗa tergal neɗɗo ngal raafe ngal are ko wayno cancer, ha ala ko heddi so wonani taaƴe. ay docteur ɓe wona a waɗi gagnant tan eɓe gandi ko cancer walla ko début de cancer ɓe taaƴi, ala, ɓe cippirata hen kay safrude ɗum, ɓe cippirata hen safrude ɗum, mbaɗa feere foof ha ɓe donka kay, soɓe donki yo safru noon ko nden woni ɓe taƴata ɗum, ko nden woni taƴete. dewgal ne wona tan haalde joom suudu ma ande tuma tan mi serima. debbo ne yo tinnude bandiraɓe rewɓe ndentude tan sa haalde gorko tan ande trois rokkam dadam, rokkam dadam, rokkam dadam, rokkam dadam, seeram seeram. jomum ara ha yettoma ene wulla ma ne wima seeram. wallahi sa renaki mbiya mi serima, kadi kala nde mbiɗa a serimo, so konngol ma yalti o wayata kono bisaɗo binégar ni, o wayata kono bisaɗo binégar ni. e nder ɓerde makko hayso o haalani ha nanɗa ma wi feere makko boni. saabu ko wiyata seeram ko wona kanko ko seyɗani, ko wiyata seeram ko wona kanko ko seyɗani. kadi seeram debbo to darade tan seeram no wuufa ala ko wuufi konngol hunuko mum so wona seeram ɗum ɗo yoɗani e hunuko gandanɗa hoore ma debbo, yoɗani e hunuko debbo. e waɗi rewɓe ko nana ala ko waɗi hono to wona seeram, surtout gandanɗa hoore soɓe natti yidde gorko walla gorko goɗɗo moɓe jii, so wadde gorko andi hono seeram mata wawa serdemi, mata wawa sentademi, mata min sa seedi kam a mayat, beele ko min tan woni gorko, min tan woni debbo e konnguɗi mbaɗi ni e batuji ni. cinduɗe cengtuɗe ɗi konnguɗi itteɗe ɗum e kunnuɗe moɗon. ala ko heddi so wona natti yidde joom galle maɗa, ala ko heddi so wona natti yitade hoore maɗa e dewgal maɗa. tinnuɗen musidɓe tedduɓe, ceergal ne dagui, dewgal ne dagui, ceergal ne dagui, yewtude joom galle maɗa. an gorko c'est la même chose, a natti yitade hoore ma e oɗo debbo, a natti yiddemo walla gandanɗa holko wonma natti aɗa ronki wawde yafade, a ronki yo ɗum yaltu ɓanduma e ɓerde maɗa, hankkadi kala nde jiiɗama ko ɗum arta e maɗa, a natti yiide féminité makko. tinnuɗe musidɓe tedduɓe, joddoɗen jewtuɗon, son joddima jewtidi no joddotoɗon e ƴamal ni, guila to debbo salotono walla to debbo e ƴeƴƴiɗanno aɗa rewa hen aɗa tefa aɗa ñaago aɗa waɗa foof, tinno so tawi ala ko heddino so wona yiiɗi settude jomum, wona noon debbo wona gorko, mbaɗe ɗon procédure. ƴeewe joddade, ƴeewe yewtidde, ƴeewe andude holto caɗele ɗe goni. so tawi ne wawi safrade safro, so tawi wawa safrade ala ko heddi so wona ceeron dow teddugal, ceeron e dow teddugal, beele janggo e jaam soɗo pottoyi mon ƴurtako. surtout noon kadi ɓe ɓesgu woni hakkude mon hay soko ɓinguel gotel. wallahi so yimɓe ndesodiri mbaldi hay soko jamma goto, ɓiƴam mumen natodiri ala ko haalide ɓiɗɗo yalti hakkude mumen, ɓiɗɗo woni hakkude mumen.
woni très diño hankati o ɓiɗɗo jaltuɗo hakkude maɓɓe hankati woni très diño hay sinno de mbimo on ceeri de to banggue no tiwonde joom suudu ma tiwonde joom galle ma kono ha joni en ɗam nan hakkude mon saabu ko debbo o ko yummum ɓiya o gorko o ko bamum ɓinguel banguel hay goto yiiɗa bone heeɓa yummum bamum yummum ɓiyum hay goto yiiɗa bone heeɓa bamum ɓiyum ko ganƴƴa debbo fof ɓaade ko yummum sukaɓe maɗa wol jeeya a yiiɗa heeɓa ɗum wol rafiji a yiiɗa heeɓa ɗum wol souffrance a yiiɗa heeɓa ɗum an debbo ne ko gancuɗa gorko fof ɓaade ɓesgum nan hakkude mon ko bamum sukaɓe ma wol gueɗe a yiɗana ɗum wol gueɗe a yiɗana ɗumen wol gueɗe bonande a yiɗana ɗumen yiɗanɗa ɗumen ko jaam yiɗanɗa ɗum ko cellal hay sinno kay sa fottemo aɗa seka walla sa fottemo aɗa haaɓa kono yiɗanɗa ɗumen ko jaam saabu ko bamum sukaɓe maɗa saabu kanko sukaɓe son ceeri oɗon gonduno kon couple on ceeri ɓesgu nan hakkude mon suka debbo so tawi janggo e jaam o rese ɓaade kay yumma kono wuuri so wawi wonde fof ma wimmiraɗo weyon ma namde no fiyande bomo walla ma disde hen walla ma wo noddu e haalde hen saabu ko ɓiyum kañum jibin ɓiɗɗo o ɓaade kay wona kanko nehi ɓiɗɗo o koye baaba woni an baba ne tawi ɓiɗɗo woni koto yummum quelque soit so gorko ari ma wiye ya jeeha kalde e bammakko no wuuri nan ɗo kañum woni wakkilu makko ɗum noon tinɗen to tawi ala ko heddi so wona yimɓe natti wawde wurdude yimɓe natti wawde wondude yo jewtide hakkude men yon jewtid tinnoɗen jewtiden taw koto banggue niiti jewtiden to banggue hakkilantagal mbaɗi e ganduɗa jewtidon woni mo fof yo waɗa hoore mum responsable jewtidon so tawi ala ko heddi so wona gandanɗa hoore maɗa on tawi feere foof ala so wona ceerton jellodiron jafodiron certo dow teddugal certodiren dow teddugal holko serni min minen ndemaro hankkadi ko Allah hoddirno hakkude amen gasi ko ni o wayi yo omo tiiɗi hoore yo omo soofa e leeso yo ga omo ɗumniya ga ɗum pop gandanɗa hoore maɗa ko ayibde hay goto fotani ayibinde goɗɗo on minen de ko minen gurduno min natti wawde wondude min natti wawde famdirde min ceeri pulaar noon ne heewi wiide basel hayso yiiɗi suurade saaha ko ɓoƴƴoɓe kadata ɗum ko enen hayso neɗɗo yiiɗi serde e debbo mo dow teddugal walla debbo yiiɗi serde joom galle mo dow teddugal ko namde kadata yimɓe holko cerduɗon hol sababu aɗa seeramo holko jiiɗa e makko holko mettuma holko musma cergal kay jomum en ceeri gasi hen kadi cergal yani won certaine wittoji surtout kadi neɗɗo taw bittowo hay solution goto alana ɗum hay solution goto alana ɗum kadi hay gandanɗa hoore maɗa haydara ala ko bokkodirimo e dewgal moɗon o wona nena o wona baaba o wona seydi ɓattiɗo holko wuɗi wadde enquête aji pour gawɗon ceerno ya walla rewi jeeri fiɗɗam beeli ko jinnaɓe ma kay ne poti namdade wona debbo wona gorko wiyan an ko serdi on an kam holko woni boni hakkude mon yawa haaldude jomumen pamina jomumen kono jamburu jaho haaju holko waɗi ɗum hen min ceeri so jomum noon junni hunde ko mum yiiɗi andude hoto dokke ɗum sens minen de ko hakkude amen mataw Allah hoddiri gasi son potte janggo e lawol calmodiron son potte bedde calmodiron teddugal wona hakkude moɗon janggo e jaam so tawi iblis gonɗoɗo hakkude mono gasi son jiiɗi ruttodiron kersata wallahi heewi hande dewgal to gorko seere debbo ɓe bonodira janggo e jaam o haala e makko konnguli bonɗi o waɗa e makko gueɗe kamtoriɗe janggo e jaam o yiiɗi ruttade debbo o ronka walla nde o yi debbo o fof ƴukko Allah e gacci nde won mbimi dewle men ko ɓuuri hewde ceerle ɗe ko solution ngaji ɗi ngala hoore ngal ko tuuma muya ɗi ngala hoore ɗi ngala laaci ko addi ɗum ɗo tan jomum yaɗa mi serima hokkam ɗum ɗo mi rokkani mi serima gasi en point de trait yimɓe nana piɗira dewle nana piɗira kono fof nana singi hunnuko mum mi serima rewɓe nana cingi kono mumen hokkam dandam wona hunde yonde wona hunde fewde musidɓe tedduɓe batakuji ɗi joguiɗen ɗo henene ko tinnuɗen neɗɗo yo tinnu yo andu desɗo ko desdaɗo kala ko neɗɗo waɗa aduna yo rento woynude paso muɗum wona noon gorko wona debbo wallahi billahi kala goynuɗo paso mum an gorko
aɗa jogii oɗo cuddiɗo ene yinma ene yiɗi suudu mum yiɗi jooɗade suudu mum an aɗa heeɓi ɗo aɗa woyna ɗum aɗa aybina ɗum aɗa waɗa ɗum maltraité aɗa sali teddini ɗum aɗa sali ñammin ɗum aɗa sali weltini ɗum aɗa yaha aɗa ñammino ya Kumba wuppa bule en aɗa yaha aɗa weltino ya Kumba wuppa bule en kañum woni suudu mum uratama ñaama uratama nano wallahi billahi a mayata surkani wallahi billahi a mayata surkani an debbo ne aɗa wonde joom galle ma ne yinma a fijjata e mum a jaldata e mum pijjota koye worɓe janaɓe jaldata koye worɓe janaɓe kañumen weltinta joom galle maɗa so haali purɗa ɗum so ɓattimama piltina junngo mum so takkimama duña ɗum so huccite ma dumduɗa saaha ƴetta jaganawo mbaɗa hakkude mon sa fini sa yiiɗi weltoyade jaaha beltoɗa e woɗɓe walla sa yiiɗi weltinoyde woɗɓe aɗa fijjama aɗa jalda e mumen wallahi billahi an debbo a mayata surkani kadi sa renaki a debbo non seulement an tan mais ko hay ɓesgu ma surkat wallahi hande sukaɓe hewɓe nana kalkidal ladde ala ko halki ɗumen so wona ganduɗa comportement jinnaɓe mumen rewɓe worɓe hewɓe hande nana ganduɗa dañore ɓuuri ganuna pina ñalawma goto jawdi bum bona ha laaɓa naata e kataji naata bona ha laaɓa jomum watta basɗo ɓaɗa e kuƴum tawa ala ko saabi ɗum so wona haqqe oɗo debbo mo woyne suudu muɗum ndentoɗen woynude neɗɗo ndentoɗen huɓɓinde ɓerde nde gandanɗa hoore maɗa cuddiɗo maɗa ay gorko sa renaki ay no neɗɗo wirta yo rento huɓɓinde wonki jinnaɗo mum ni wallahi ko nden neɗɗo foti wiyede yo rento huɓɓinde wonki joom suudu muɗum walla wonki joom galle muɗum toppirɗen ɓe pijjan mabɓe ñamminen ɓe jarnen ɓe ɓaade ɗen jogui seɗen jogui kultinen ɓe seɗen jogui saɗa wawi jalde aɗa moƴƴi aɗa yawi junggo ka karasira yo galle ma ido andude yo ɓesgu ma ido andude kono waɗi worɓe haydara garre mumen keɓata e mumen fistinɓuɗe e gara walla worɓe so ration no wawi ration to haaɗi foof ɓurɗo juɗumen kaaɗi ration to kaaɗi foof ko ƴoɗo juɗumen kaaɗi cooda gandanɗa homaɗa ration maɗa c'est fini haydara aɗa yeƴata ko joom suudu maɗa walla worɓe kay hay ɗum timmani hay ration o timmani ɓataki mo keɓɗen ko oɗo bandiraɗo debbo kanko koye suudu makko woni omo resdiri gandanɗa hoore maɗa e joom galle makko alhamdulillah joom galle on liggo wona ala kono o wi kala lewru maayi joom galle o heeɓi salaire muɗum sodata ko sakere maaro 25 kilos sooda 5 litres nebam sooda carton cuis so ari joƴƴini galle yeehi lawol muɗum ete eɓe jogdi sukaɓe kamɓe ɗiɗo ɓe tan wiimi hayso kamɓe ɗiɗo ɓe gonno enen fof eɗen gandi 5 litres nebam walla cuis carton cuis ko 10 kilos woɗoyata hay ɗum no congelé 10 kilos so décongelé ma attata ko 8 walla 7 kilos so a addi ɗum e galle a joƴƴini a wi ko lewru ha lewru maaya ala ko gaddata goɗɗum a participeta goɗɗum e galle nebam 25 litres nebam non 5 litres nebam litre 5 nebam eɗen gandi hande surtout worɓe teeru jamma ñalawma fof ko nebam ñamete eɗen gandi gonga ala ɗo ete wona ala aɗa jogui wona ala aɗa jogui kanko bandiraɗo debbo o wi ko ɗum woni ko joom galle o addata e galle so wiyomo haala alhamdulillah rabbil alamin jogui sukaɓe puɗɗima mawnude seeɗa mbiya nene tin ɗaccu haala ka ɗaccu tan ko manque galle fof mami manquitte ene ndaara ba mum en traita ene waɗa maltraité yummum ene galle ha mbatti wiide nene tinno hoto tefton baba ɗaccu tan gandanɗa hoore maɗa mami mbat wal gueɗe neɗɗo yiyata jinnaɗo mum ne mbaɗa ba mum ne waɗa yummum en sa renaki tan an hoore maɗa a firguitto jinnaɗo ma par ce que ma darmo yitere dardamo yitere kutuya walla dardamo yitere irresponsable natta jogade makko teddugal natta jogade makko respect ta nagi perkirɗa e makko tawa ko comportement makko saabi ɗum
way kono yummiraɗo ni sa jogima yummiraɗo mo moƴƴani riwa wal gueɗe natta jogade mum respect natta sa yi ɗum caka sa yi kaaba sa renaki ni ha pergutoɗa e muɗum par ce que hujjidɗa ɗo ɗum waɗi hannde sukaɓe men hewɓe nana kalki ala ko halki ɗumen so waɗa comportement jinnaɓe mumen ndentuɗen oɗo bandiraɗo debbo o wi waɗi saaha o yalti galle mabɓe subaka o sellani omo yehi safroyade o wayli joom galle o omona yaaha gandanɗa wona safroyade o yaha hôpital yo yaha ɓandu makko o sellani o yalti galle guila subaka o yehi gandanɗa maɗa dispensaire walla hôpital o woni toon ha 15 heures o artani joom galle o wona nodde téléphone namdo hol kadi nde o yahata nde hay fisting rokkadimo mbiɗo jusudema wiide sellani mbiɗo sellani ko an foti gandanɗa hoore maɗa saɗa jogui oto ma kubba oto dawa sa ala ƴeewa taxi ƴetta taxi jaada e mum ha hôpital a waɗani noon walla ɗum fof sola itta kam gandanɗa hoore maɗa hay soko ujunere walla ujunaje joyi mbiya ɗum da so tawi gandanɗa hoore ma waɗa passe maɗa walla da so tawi holko yoɓete docteur mbaɗa jomum waɗani haydara jomum ñalla toon guila subaka ha 15 heures a yiyani ɗum wona téléphone ngaji ne gooti aɗa tami téléphone mum aɗa jogui téléphone maɗa a wawa noddude ɗum namdoɗa ɗum beel yi docteur a wawa noddude ɗum namdoɗa ɗum holto heedi a wawa noddude namdoɗa ɗum mbar ala c'est pas ton probléme ha 15 heures a yiyani joom suudu maɗa a namdotako a sokkani ɗum ko yaari hôpital a rokkani ɗum kalis pos arti gandanɗa hoore maɗa wi ko joni yi docteur koko wadno profession ngaji ha fuɗɗima semmorde arti windanama ordonnance wona wiide yomi yi kayit ma ordonnance jaɓa ordonnance on jaaha coodi ala ko wima ko binda ordonnance nani dumnuɗa mbaya nga kuccita nga mbayana gandanɗa a tinani ɗum ni ko ma nodde bandiraɓe mum worɓe walla nodde jinnaɓe muɗum walla woode ko fifti ko fiɓino yaha gandanɗa ma kañum yahata soodoya ordonnance mum ɗo safa hoore muɗum wondi hen ha tampi ronki dañde jaam eɗen kuppa biye mum ne faya terude safroyo wona wima ne safroyo rafi mum ronki yo sellu aɗa dangi junggo maɗa a wiyata ɗum pasdani a wiyata ɗum da wallitoro ordonnance a wiyaɗa ɗum haydara ummo to maɗa ene fayi banggue goɗɗo mbuuɗo fista ɓuuri fisting a ittani mbiɗa ɗum da musidɓe tedduɓe aɗa wiya ko joom suudu maɗa kadi oɗon jogdi sukaɓe bamum yumum sukaɓe maɗa bandiraɓe e tawi aɗa jogui wona a ala ene daara wona a ala aɗa hawani ɗum so haalde jinnaɓe mbiya muñ so haalde babba mbiya muñ so haalde israɓe mbiya muñ so haalde guiƴiraɓe mbiya muñi ha heeɓi ɗo kadi nana wonde suka mum ne daara wawa finde ñalawma goto woppa suka boom yaha ene wone oɗo galle musidɓe to ñande foof ɓerde mum huuɓa dañata e ma fijirde dañata e ma jaleɗe dañata e ma fijirde dañata e ma jaleɗe wona haala belka wona fijirde wona jaleɗe aɗan tummini tan aɗa waddi ɗo debbo e galle aɗa futtina guite a yonaka ɗum kadi a yonaka ɗum pina ñalawma goto nodda ɗum mbiya ɗum yo andu a ƴetti cuddiɗo a dañi cuddiɗo goɗɗo won debbo mo kaldanɗa a famodiri e muɗum kumal waɗama ka kurtoto e ɗeɗo balɗe walla debbo ko kurtoto e ɗeɗo balɗe aɗa jogui joom suudu maɗa ene jogui sukaɓe mbimi ko sakil 25 kilo baro e 5 litres nebam e cuis poulet 10 kilo poulet cuis ko ɗum woni ko gaddata e galle chaque lewru an sa wi aɗa yaha ƴeewoya debbo goɗɗo holko jomum fedde ɗo walla holko jomum yaha jaaɓa ene yaha juma ene juula ene hoora holto paaɗen non ɗo joni gorko dañi cuddiɗo suwa hurtinde walla suwa hurtoyade woni ko e kebugal ko woni yeeso noon daɗani guite ɓataki goɗɗo ko oɗo bandiraɗo debbo o yonti resede koreji mabɓe goto are mabɓe kañumne ene yiɗi resde ene yonti resde ni ha ɓenni resde mataw ne ronki dañde cuddiɗo saabu ala ko ni pon pular ne heewiri ko ni pon mi jabbata waalo ala haydara
bamum suku debbo saabu yurmade gandanɗa hoore maɗa on gorko koɓe famille koɓe enɗam on gorko ari yettini ƴamal to babiraɗo o babiraɗo wi rokkirimo saabu Allah o noddi ɓiyi ko debbo o haala ɗum ha laaɓi o wi kaari ko bandi mbaɗandi ko miskino Allah ala ene yiiɗi resde yonti resde fedde mumen fof resi walla guiƴi ɓe fof resi ene yiiɗi resde ari noon namdima ene yiiɗi resdema mi rokkiri ɗum saabu Allah ñaguimami noon ko tawi ko min jibinma tinno nanguirmo saabu Allah nanguiramo sawabde fittadam hoto dardumo basal hoto yiɗirmo jawdi hoto añanmo basal makko tinno nanggu hen jurmi kadi andu sugu ndu ɓalirno wadde basal lajal ene wawi janggo jaam Allah udditamo ha yeeja a natanɗa noon komo daña tinno nangue makko jungo makko ha tiiɗa nanguirmo gurdam e mayde tinno haysomi maayi so tawi waɗi ko min jibinma haysomi maayi tinno hoto woppu oɗo suku gorko nanguir makko dutangumi nanguir sababu fittadam kala noon ko mankirɗa ar haalam kala ko cukalɗa ar haalam jooɗo e suudu ma ɗum ñaguimami ndeysaan ɓiɗɗo debbo ko jiɗɗo jessede ko jiɗɗo resede kadi ko jaɓɗo jibinede o jabinede babiraɗo o e gandanɗa maɗa kaɗo haala ene babiraɗo tinir ni o wonde gorko resimo Allah andi noon mbaɗiri mariage gorko resi e liggaki mo wurde gorko o ha bisku fuɗɗima arde hakkude mabɓe gorko ala koye wuuro tan woni yahata jeeri yahata waalo alhamdulillah kanko yebbo bandiraɗo debbo o wi bandiraɓe makko worɓe hono mumen hursindemo ala kala ko koccidi walla kala ko dañi kandina koye makko wona comci wona paɗe wona ñamde wona ration haydara ala ko mankirimo yummakko c'est la même chose yummakko kala ko yi handina koye makko babiraɗo ene horsinimo kala ko dañi ene tottamo bandiraɓe worɓe ene no mbiɗen ni ne ketta ɓeene gadda comci ɓeene gadda paɗe ɓeene gadda sakkosaji ene jiiɗa debbo pop ene delta cikkatama taw ni ko aɗa ko joom galle mum waɗanta ɗum ene jooɗi e suudu mum ene nanguiri joom galle mum sababu nde jinnaɗo kono haɗani o wi ko saaha foof gorko omo yiya mum comportement ji saaha tikka saaha mettina saaha gandaɗa amane tummini e heddi banggue mum yewtata fejjita yimɓe omo muñiri saabu Allah ha waɗi saaha goto o wi o meeɗi yewtere makko e joom galle makko o wi joom galle o namdi wima an kam beele wona ni jogorɗen mayirde ni tan situation changera beele wona e gallo basal jogorɗen mayirde o wi ala yo Allah haɗen mayirde ni inchallah hunde fof ko muñal debbo o sembitinimo hunde fof ko muñal ko weɓani hande rewɓe o kadi meeɗa haalde bakkonguɗi mettuɗi ko haaluji belton haaluji newiɗi kañum noon ne yiyamo ene yiiɗamo nanguirimo saabu Allah natire dewgate ko saabu Allah ene yiiya kadi jinnaɗo mum gorko biruɗo yo tiɗoyo donc ene yiiya kadi bandiraɓe mum worɓe ko mbaɗata ko saabu ene andi ko mbaɗata ko fof yo jooɗo suudu makko haydara o namda gorko o tampinani ɗum ha waɗi saaha goto gorko o yiiɗi ɗannade feewni passeport mum ene yiiɗi ɗannade kanko debbo o ko kanko yikkoreji mabɓe ko politicien ji kanko ko dillo seeɗa banggue o yikkoreji mabɓe politicien goto o haalani ɗum walla promesse mo wannoma prometde ene walla ɓiɗo ɓe liggori o wi min de joni ala ko jinmi so wona passeport joom gallam nani jinmi ko tinnoɗa aɗa jogui moyen aɗa jogui doole aɗa jogui peeje ne mbawɗa nawirdemo caggal leydi tinno jinmi ko ballanmo o yaaha caggal leydi ko koreji mabɓe ko politicien ko koreji mabɓe koreji debbo o wi inchallah mami waɗi ɗum waɗi takalte pilto yaltini kalis kewɗe million ngaji kew tottiɓe waɗi feere ha dañani gorko o visa gorko o fayi Europe o wi ko gorko o naati Europe faade ñalawma hande mo kalaten ko duuɓi 19 duuɓi 19 nana Europe artani duuɓi 19 nana Europe artani omono jooɗi omo muñi saabu Allah o wi kono so renaki o wiya hay ko gorko o jooɗino ga liggaki ala haydara ɓurnimo ganduɗa ko yeehi Europe ko
par ce que yeero ko hay haala hay yewtere ɓe yewtiranno ga seeɗa seeɗa hay ɗum natti ha laaɓi o wi saaha gorko wala tan tikka saaha wela tan tikkana sukaɓe mabɓe eɓe jogdi sukaɓe ɓesdi alhamdulillah. o mono gandanɗama wonde oɗo gorko ala téléphone belɗo mo joom suudu galle makko noddatamo haalde makko haala téléphone belka haala belka ala manda baɗɗo fayida mo joom galle makko neldatamo sene liggo o anda so liggaki o anda hay sukaɓeɓe saaha somo haalda e mumen hay sukaɓe somo haalda e mumen saaha mbayata ko gandanɗa hoore maɗa ko jeeyaka ene omo heeño walla mo fubto ɗumen musidɓe tedduɓe duuɓi 19 joom suudu ma ne woni e suudu ene muñanma ene reeni sukaɓe ma ne huufi sukaɓe baɗa ete ko kañum walluma ha jaaɗa Europe sa ronkani kay ko nokkuɗa ko foof kam haala moƴƴa kam haalde jomumen haala moƴƴa kay téléphone ngaji hannde WhatsApp no woodi Viber no woodi fof no woodi TikTok no woodi hannde réseau sociaux ji mbayiɗo leydi ɗi mbawɗa haalde wifiji no goodi hannde forfait ji gandanɗa mbawa ɗo goodi hay sa welama hay soko temedere aɗa waɗa forfait minuit kaldama belɗa fof ha ɓerde ma ɓuuɓa ha ɓerde ma sokkito so tawi gandanɗa ho maɗa joom suudu maɗa muñanɗomo gueele ala haydara nanguirɗomo ganda aɗa yiili worɓe rewɓe fof aɗa dañje e nanguirma saabu Allah natiri e dewgal saabu Allah oɗo kay walluma kadi ha jaaɗa ɗanniɗa o kay poɗɗa nanguir ɗum ni ko jinnaɗo wona cuddiɗo tan kono ala ronki dañje ma jaam ronki dañje ma jaam e gueɗe kewɗe goɗɗe wol ken mbawa haalde ko yidde wiide en tan musidɓe tedduɓe tinnuɗen hoto pijiren dewle ɗe tinnuɗen hoto pijiren santibaji tinnuɗen hoto monnen e hoto pijiren enɗam fijirtaki santima fijirtaki gilli fijirtaki calɗen woynude rewɓeɓe rewɓe calɗe woynude worɓe moon wallahi won rewɓe won rewɓe hannde nana goyni worɓe mumen won worɓe hannde nana gonde rewɓe eɓe jiɗi rewɓeɓe ha rewɓeɓe ɓurde ɓe hunde pop ala koɓe nanata ala koɓe jeeta so wona rewɓeɓe nana mbaɗa ɓe gandanɗa hoore maɗa cangartana mbaɗa n' importe quoi joom suuduma yahata weela artade weela a suusa haalde sa haali men yana e maɗa sa arti sa haali men yana e maɗa saha so lelima a tuyama ɗum sa wiyaɗa même ɗum filtina jungo ma wiyaɗa accu ɗum ne tampi filtina jungo mum saha waɗi rewɓe wallahi billahi ɗe waɗi rewɓe so worɓe mumen guetta ɗumen ma jooɓa wallahi ma worɓeɓe jooɓa walla jeena walla joom galle ma joom suudu ma namdoma hunde mbiya ala jamma ara salo jettoɗa ɗum sa faali ɗum filtina jungo maɗa min kay so wona dokkoɗa sowona mbani mo bedɗa ko mbiyami ko a yettata komi so gorko waɗi koko yonma so gorko waɗi hokkima beele yettuma koko yonma o debbo kay e rewɓe dartoɓe beddaji ne haalda worɓe ha sabba naggam mi rokkuma ɗum ɗo ko c'est la même chose rewɓe wiyoɓe tan kay ganda ku goto ko ɗum ɗo ko mbiyinɗo kuuji ɗi ɗum ɗo e debbo mbiyo kay somi rokkima ɓayde kay sa rokkanima ko mbiyami komi yetta a yettata komi wini joom galle mum desɗoma ene tegmani resma wanma e galle eɗen mawlo Allah musidɓe tedduɓe tinduɗen moƴƴinen dewle ɗe tinduɗen moƴƴinen gonnumeje meɗen tinduɗen moƴƴinen gonnumeje hayso kay neɗɗo woni jasɗo hayso gorko a woni gorko jasɗo a woni gorko pijowo a woni gorko gandanɗa homaɗa mbaɗa o n' importe quoi tinno joom suudu ma teddin ɗum joom suudu ma o kay mbaɗɗa galle gonɗo titulaire o tinno teddin ɗum ɓesgu ma kay yo ɓuurane hunde pop galle ma yo ɓuurane hunde pop ko mbawɗa wadde ko ɓurti fof hankkadi ko sa conscience maɗa ɓaada hulani Allah a miije ka maayo ɗum c'est ta conscience kono kam ko foti fodde wonde galle ma kay ñamminde galle ma ha haara sodde ration ma ha timma toppitade éducation sukaɓe maɗa toppitade ko fati éducation e cellal joom suudu maɗa ñantude ɗum e jamminde ɗum e yardude ɗum ko toon devoir yo won obligatoire yo won obligatoire ɗum kay ko obligatoire fotani wadde négociation ni ñamminde galle mum toppitade galle mum
sooda ration ha timma ɗum koye fotani neɗɗo so waɗi ɗum fotani wiyede merci fotani wiye tinnima so waɗani yo yenne so waɗani yo haaɓe sa waɗi ɗum ha timmi sa yiɗi jalta cawa kalis ma pottuɗa fof beddoɗa ɗum kono a arat galle joom suudu ma wima rokkam sabunde mbiya ala hay mbuɗo ala haɗa min gomɗa e mbuɗu mi ala joom suudu ma wima ya tinno ya rokka ɗum crédit ne sooda sokkatel temedere ne sooda crédit ene nodda banum gorko walla nodda nene mo wayri halde yummo mbiya ɗum ala kalis mi ala haydara jalta jomum mbaɗani téléphone ma tawa ɗo waɗa message neldam forfait mbaɗa jomum forfait lewru walla mi ala mbaɗa banque mbaɗa jomum banque li walla mbaɗa jomum masarifi tawa joom suudu ma nani ga ñaguima mbiɗa a ala ɓesgu ma nani ga torkane ɗum kene ko ñamen ñama ɓuuri jorɗo kos pina subaka ɗacca gandanɗa homa locon ɗiɗo ɓuuri pawa e tabal jaaha lawol maɗa hay kosam timmani an paya restaurant walla paya buffet an sehlabma walla an goto ñama gandanɗa ɓa fodde ujunnaji tati tawa galle ɗacci temedere walla temedde ɗiɗi musidɓe tedduɓe holto nanɗal woni ɗo holto responsabilité woni ɗo an kay sa yiiɗi aɗa jiɗɗa ko ñamoyde resta walla jiiɗa ñama foof kono galle ma kay resto o yo timmu waɗanɓe koɓe jiiɗi ko ha timma sa yiiɗi jaaha lawol maɗa sa hanka ɗum conscience maɗa an debbo no ñantoɗa ha jooɗa aɗa fijja e worɓe aɗa jalda e mumen aɗa waɗan ɗumen kala ko jiiɗi so joom galle ma fandima piltina junggo mum so joom galle ma fandimama numtuɗa ɗum so yiiɗi yettade mbiya aɗa tampi an kay ɓayde ka jasɗo kay ka mbaɗo foof n'importe fois ko boowal kañum kam rokkumi hen haqqi mum ha timma rokku ɗum haqqi mum koto hawru kañum jeeyi so yiiɗi sa gayni ɓayde ka jasɗo jaaha mbaɗoya ko bonni heddi ko kono kay o wi kay aɗa waɗoya bonande boowal kadi aɗa salla rokku ɗum ha haqqi muɗum o ndentuɗen haqqeji ndentuɗen walla gueɗe banggueji ɗi foof noon banggue rewɓe eto banggue worɓe foof banggueji ɗiɗi foof noon to banggue rewɓe eto banggue worɓe foof tinnuɗen so yimɓe ne mbawi wurtude yo gurdu sono ti wawde wurtude yo joddo jewtida certa e dow teddugal certa e dow teddugal kala ko ndentoɗen ɓanda men kala ko ndentoɗen tinnuɗen ndentuɗen yendanɗa hoore maɗa dewgal ngal sariya jooɗi yimɓe jooɗi sariya mawɓe jooɗi kumingal dewgal tinnuɗen caloɗen ngal dewgal cergal mumen ha yaha tribunal tinnuɗen calen coɗɗe dewle meɗen ɗe mawɓe jooɗi julɓe jooɗi almameɓe jooɗi kumi tinnuɗen caloɗen ɗe dewle sertude tribunal dewgal certoyawal tribunal yataw ko dewgal kumungal to mairie walla dewgal kumungal gandanɗa hoorema to église walla kumungal to wawi wonde pop kono dewgal kumungal jama dewgal ngal mawɓe jooɗi kumi wiide ne ceerno ceeroya tribunal walla ne mbaddane poɗire bone sukaɓe ne jaaha tribunal ñawdoya ndentuɗen ɗum tinnuɗen ndentuɗen ɗum surtout diwanuji men ɗi en gona Europe en gona Amérique en gona taw koye fuutaji men gonɗen koye guure men gonɗen koye guure julɓe gonɗen tinnuɗe kadi an gorko so tawi gandanɗa hoore maɗa a ƴeewi debbo feere fof a waɗi a andi debbo ko natti yiddema certes mum guila e law taw koye dow teddugal certes mum guila e law taw natti teddugal an debbo a natti yidde gorko tinno ƴeew yewtidde mum funtodirde e muɗum taw wona wiide aɗa provoque ɗum aɗa segnoro ɗum a waɗa ko belɗa aɗa yaha nde belɗa aɗa arta belɗa nde kalɗa fof seeram sa wi aɗa holla gandanɗa hoore ma ɗe ɗum ɗo gorko ne mbawi sirganade wima seeranima kañum ne wawi saabu en jii hande ƴeewe no wayno leydi gueɗe baɗe noon gorko fina ñalawma goto yaha ƴiwoya debbo goɗɗo sa Allah rokkudema dande ma
heddo pirtuɗa ha tampa sa renaki ma jooɓoya avocat walla ƴettoya gayde jehon gandanɗa o mbaɗa ñawdude walla ƴewat namdade to banggue tribunal hankkadi softi an gorko ne tinno so tawi a waɗi feere fof debbo a waɗi feere fof a ronki yo artu no jiɗɗa ni ala ko namdi so wona cergal kadi Allah wallima an a dañi chance a yeehi a ƴewti debbo goɗɗo tinno hoto wiyat nangto e dande muɗum mbaɗa nangto dande mami sertama mami andina ko mami andina ko min woni kaari kadi ko ɓuuri hen heddo ko bande sufrana ɗum duuɓi 4 duuɓi 5 ha bonodiron ha gandanɗa hoore maɗa teddugal gasa ha laaɓa hakkude mon sane serpa haydara law firti debbo andi han natti yiddema a waɗi feere fof a ɗonki gandanɗa hoɗa yo artu no wano mbaɗa no mbaɗa no jiɗɗa yo wani a ɗonki pamodiral yo ara hakkude mon yo gilɗi ara hakkude mon tinno ara yafodiri muɗum ara yafodiri mum tinnoɗen musidɓe tedduɓe so yimɓe natti wawde wondude yo joddo jewtida ƴeewa holto lawol ba bless so tawi wawi safrade safro so tawi wawa safrade yimɓe certa mbimi koyngal waɗi gañande walla jungo waɗi gañande saframa ha tampama ronkama yo sello yo taaƴi musallo o kam natta so yiiɗi jomum heddo wurdurti kono musallo o kam ma nattu kadi wasa rebde ha ñawna banduji foof saabu dewgal holno juutata bonirta dewgal holno bonirta juuta cergal yanani hen sen ndenaki bonnata reɓat ha endam fof bona hen par ce que saabu so denam mbaɗama jeengue tan wotere fof wata koyro muɗum enen jiiɗi yumma e baba aɗa jiiɗi yumma e baba walla gandanɗa maɗa yumma e baba jiiɗuma eɗen ndesdiri so tawi mette ari e dewgal he ngal juuti hara nde juuti joni jinnaɓe ñanta hen jingtito waɗa ha endam bona ɗum noon tinnuɗen éviten ɗum ɗon buuɗalde ɗumen so firi feeñi feeña e windere feñƴa e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗalde ɗumen ko fate gurdam galleji ñande alarba 24 lewru septembre o hitande ujunnaje 2025 e sowtowol musidɗo mon sehli mon Ghali Abouba yo jaam Allah ñallan en